bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah en juule rasulillah sallallahu alayhi wa sallam en calmini en jarni dendagal hettiyankoɓe meɗen en garti hattan Mawlana Moubarak tokkuɗen fartagui wawde tigui rigui arde gam filande on yewtere mon wiyetende Gande Jarali enen gandi ɗiɗo dumunaji enen jaɗanno hen e mawɗo Abou Sy kanko ɗiɗo dumunaji kanko ne won ɗo yeehi koyngal ɗum noon en garti e hattan Mawlana Moubarak nde wonno nde puɗɗoɗen ke mawɗo Abou Samba Diop enen kalanno e leydi Sénégal kanko mawɗo Abou Samba Diop noon kadi won konngol o yumno en wonde hollitino wonde inchallahu rabbi woɓɓe ma garɗo ha heewa dak ɗum saabino gartuɗen noon e mawɗo mo ganduɗa hoore makko kañum woni mawɗo Abou Sy e dokkuno yewtere e hakkude men e makko hande noon en gatti e hattan Mawlana Moubarak dokkuɗen fattangue tigui rigui wawde arde gam yuɓɓinde nde ɗo yewtere wiyetende Gande Jarali Gande Jarali noon so nani ɗum woni simtude ko ganduɗa hoore makko ɗum ɗon wonno tarikh men hanki ɗum noon hande en garat tan e lelgo Sénégal haade men arde hen noon enen jaade hen e mawɗo Abou Samba Diop mawɗo Abou Samba Diop jamal wiyetema Abba Sarr mi salmitima mi salmini Djiby Dieng to banggue caméra o wondude Hawa Diagne yettude Ali Fall montowo kono jetto keeriɗo faade yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe Pindi Média woni radio e télé o machallah mawɗo a jarama kadi vraiment a weltanama no fewi en haqqille ma no gaccirɗa ɗum ni eko watte ko e galle o vraiment ko yettude Allah e yettandema Allah no fewi e ñaganadema Allah kadi ndo Allah junnata balɗe moƴƴina battanɗe en gari noon e ko gandanɗa hoore ma ɗum ɗo en puɗɗinoma yewtude ɗum woni Sénégal hanki Sénégal wonno leldino en garino ha jetɗen e ko ganduɗa hoore ma ko wonno royaume aji ha ɗum woni empire ɗum wonno empire ɗum wonno royaume aji ɗum wonno jogori wontude commune aji holko mbawɗa simtande min e on ɗon fonno ha hande ɗo jarɗen ɗo e nder leydi Sénégal mawɗo Abou Samba Diop a jarama ganduɗen koye ɓiile hakkude nde tubakoɓe jiiɗi nadde jooɗo tawi lamɓe men ina laamina jooɗi no gonde kongu mumen e teddugal mumen e fayida mumen tubakoɓe gari jiiɗi addude jangde mumen e diine mumen taw en sernaɓe men ne jogui jangde men qur'ana ne jogui diine men e sifaji men e aadaji men ɗin sippoji ko sippoji musɗi no fewi gonno so ɗum huttanama a yiyatan ko muusi tubakoɓe gari kandi jiiɗi jagguidde wonɓe ɗo ɓe calima jagguitede en kaalino yewtere men ñande ndeya en calmini kam denɗi men Abou Sy omon to diwan Jolof to won toon e foftere makko omo yara kosam omo ƴakka tew omo yara ataye en calminimo en joyimamo no fewi no fewi no fewi bandaɓe en jaafo kanko jagguno laabi diine ɗi e ko nandi hen e ko nandi hen wadde sen gatti nden haray ko hay muusa no fewi no jogui sernaɓe ɓeɓe tawno habtoriɓe kursaji e gandal mumen kaptoraki haray woodi lamɓe e sernaɓe ɓe tawi kaptori kursaji e gande kono kaptori condi e kuré wadde ko ɗum hunde muusa ɗum wonno joni noon ndemi jeeyi heɓe tawi hen ganti diwan foof no jogui laamiɓe arɗoji ɗi nana jooɗi joomuji ɗi nana jooɗi jaltoɓeɓe e nangaɓe nana jooɗi ndemi jeeyi ha mbiyaɓe guitta ɗum mbiyeteɗo Vincent Monteil yi ɗum wawata wonde hay so tawi fedeɓe lelni miijo ngo biyeteɓe Lori en wiyeteɓe lieutenant Poti en e woɓɓe hewɓe moni kala ne hokka miijo no poti wadde ha hankanti yo farasi o naat jangge yo laamu mabɓe naat jangge e on saaha enen ɓesguli men jiiɗa ɗum janggude enen nden goho walla ken feccinoɓe nde école nde mi haalinoma ñande en nde école nde won gure ɗe jomum mbi école naata cuuɗi mumen mbatta ko alqur'ana tan tubakoɓe gari gaddi peeje sernaɓe gone habtade tubakoɓe gaddi peeje alay saago yo naate sernaɓe gone habtade wadde som faami seeɗen ɓe ɗum woni ke mbiyatno ko sa jaggui junggo ɓiya nani ɗum école way kono ka ma jaggo wawima janggo nana e jaygue Allahu akbar ɓe duttoɓe mbiya militaire ko tedde paaɗe yooɓe yooma ha yimɓe mbatta yimdel bonita ɗum yimɓe duwañi so tawi yoɓama ko kulol almen watta hen ko jahannama fayi e ko nandi hen e ko nandi hen ha heewi hankanti tubakoɓe nayi woni gaddi école no mbinomi ni mbatti addude comci joɗɗi mbatti addude kilotaji mbaɗa nolle 4 commune hankanti so jomum ne jeeya mbaɗne mbiɗo gon watti almuɓe janggoɓe qur'ana ɓe won hen mbatti yebde élève aji ɗi sifa mumen so président no jaɓɓe kañum mbaɗata bakkorgol Sénégal eko nandi hen on pooɗe nduwe wonno joni noon sen garti to banggue laamu ngu no sifoyno mi wima nane nde ɓe mbiya ɓe galñotaɓe ɓe guitta laaɓa ɓe mbaɗa yimɓe mabɓe woɗeɓe jooɗo ɓe tawi wawa yaade ɓe mbi wadde yoɓe ƴeew yimɓe mabɓe ɓaleɓe
ɓe ñiɓa ɗumen joni o taw ɓen ɗon ke maɓe gondi eyyi taw ko maɓɓe gondi no mbiyami ni waɓe no weesa montene woɓɓe waɓe noon loyene ko nandi hen woodi wiɓe ɗum wawata wonde joni waɗi pooɗe nduwe ha heewi ɓe gartoyi ɓe dañi feere wonde tan e dabba feere nde ko wadde canton ŋaji ɓe ƴeewa ɓoɓe jogade gueɗe ɓe bamum en laamino walla ɓe bamum jogui gueɗal e nder diwanuji mumen ɓe cuɓoɓe en ɓe mbaɗa ɗumen mawɓe diwanuji les province hande so dokki yo province uji tati province yirlaɓe hebbiyaɓe heɓe no lima ɗum ne mbiya lima to lima ga mbiya law yirlaɓe hebbiyaɓe no yirlaɓe hebbiyaɓe e nder natal ngal no waɗi diidele hakkude he mais to banggue inne ɗe yirlaɓe heebiyaɓe ko canton goto tawi ko province goto on province ina jeyno e ɓurnode annude ɓe holko saabi ɗum saabu aɓe jinno made poste balaji poste balaji ɗo ɗon fonno wonde département mo Matam wadde diwan yirlaɓe hebbiyaɓe ɓe ƴeeɓi cuuɓi biyeteɗo Hamidou Kane ko tanum Alpha Siré sa wi Alpha Siré Fouta e on diwan ina anda ko neɗɗo jeeyaɗo e galle mawɗo jeeyaɗo e jangguɓe Gouane jangguɓe Farese andaɓe ɓe puɗɗi miijaɗ ɓe mbaɗen ɓen sen mbaɗi ɓen bamumen ko andaɓe ko laaminoɓe ko joom gueɗe en sen mbaɗi ɓen maɓe jaɓanen ɓenne kala hen mo ala daraja dokken ɗum garade dokken ɗum nangamo dokken o ɓe ƴeewat ɓe tawi yirlaɓe hebbiyaɓe Hamidou Kane ɓe joƴƴini ɗum jobol ko ɗon woni ɗo poste balaji no pamiɗen jogono waɗede ha joni nono maha ha feewi kono waalaka won histoire goɗɗo wona nder hen haray hakkude tubakoɓe booseyaɓe joni noon ɗum ɗon saabi poste on ɗon waalaka non waalaka sa nani joni fulankoɓe mbiyatno ɗum ɗo de ko postel balaji ina yooɗi kono hoɗotaki eyyi etsuji ɗiɗi mbaɗa e Fouta mbiɗa haalde oya oɗo nde tubakoɓe ngari jaggita gadde ko doole ƴetti nokku ha gayni gaddi kaɓirɗe mumen mbaɗi sardiŋaji mumen jeehi gaddi auto ɗen beeɓani mahi mbaɗi ɗon étage jiɗɗon wadde ko mbiyami ko Matam on no ñiɓirta muɗum nden e nosto nuwa o no woni commandant no woni salde ay tawi ɗon Vidal wi ɗum ko jiɗɗa wadde ko wawa wonde ɗo ɓeeɗo ko haɓeteɓe kadi bosenkoɓe ko haɓeteɓe ko susɓedede ko joom gande en ko mbatta ko yahata kono ɓe gati hen tan ɓe mbaɗi ko mbaɗano ha gasi nde wondi hay goɓɓe nde hay pindiral nde boseyaɓe kaptima e wondi mumen kono nden tubakoɓe meeɓani folde saabu kaɓirɗe kese ɗe jogui nden noon yeehi gandi haw ɗum tolni ndondi Samba Nayel en Paté en e Bungu Hooƴe Jakiri Arseballa womol ɓe jaafomi eɗen goye foof rewa wago mawɓe noddiɓe mbi sukaɓe sagataɓe on kaɓama on poolama wona on gona jambareɓe ɓe kaɓɗon ɓe ɓuuri on kaɓirde joni min ñaagui ko acce minen mawɓe hayande arta e amen min kuuto gande amen fina tawaɗe no gande ɓaleɓe ni sukaɓe jaɓini ha ɓooyi waɗi poɗodiral tawi ɗon sa yi hande poste balaji ma taw ɗon ɗo sagata mbatno yaaga na kaɓɓe yo Allah yuma yaafo mawɗo Samba Lamine haadi gajo no wurna heeɗi kalami ko Samba Lamine min mbadde mum ma won lebbi ɗiɗi e hoore fonde diwan emin bitta ɗon emin namno ma taw ɗon yaaga sagataɓe saliɓe ɗo mbatno yaaga ene mbawi tubakoɓe ne lepta ɗumen mbaɗa ɗumen hundeji foof ha joni nan ɗon kalami ko eejo somi wi jobowol ne anda somi wi balaji ne anda somi wi poste balaji ne anda joni noon mawɓe naata e gande mumen fina tawa waɗi sifaji kewɗi kono tan heewɓe mbi ɓe guurta e maɓɓe ko buubi ñaaki kamɓe tubakoɓe ñaaki ɓe guurta e maɓɓe ɓe puufi mbaɗi peeje fof ɓe donki ha ɗum waɗi ɓe mbaɗi essuye kamɓe tubakoɓe finalement ɓe reculé quoi eyyi ine heewi version ngaji kono ko gande men ɓaleɓe kam hay kam ɓande ɓandu ndu ɗum kam wawa wonde tubakoɓe ɓurno jogade hen gueɗe wadde wonde kala balɗo toon mayat saabima ko wawi wonde fof kam poste balaji kam waɗaka département mo Matam ɓe goppi
hane mbayal min nan ɗon ina maha ha to min jeehi toon ha less muɗum duttoɗe gonnoɗe ɗon jiyata montor waɗa koye leydi ko leydi tan waɗa diida ha gasi waɗa 10 heures 11 heures ko yahanno ko yimɓe no duña ina jogui no watteno ɗum foof nan toon kalmi ko heejo min ha digaji jaadi Samba Lamine ko mawɗo wonno min jaade muɗum yalla yimomo ya fof haanum aljanna ko fornajo wadde komin mbaɗɗon ko komin jii toon ko komi janggumi ko ɓe mbi hankanti wadde heɗe ko noon yo Hamidou Kane jooɗo Diorbiwol hankanti yo jooɗo Diorbiwol hankanti stadi eɗo wonde wallodirde mabɓe ɓe dutti kadi ɓe ƴeewi on ɓe tawi ko ɓi Abdoulaye Kane hol Abdoulaye Kane ina wiye ko jeeyaɓe wonde nantinoɓe premier interprète école de fils de chef bannoɗo Saint-Louis école de fils de chef kadi sen garti hen ma en taw wona tan sabi Allah ko école ɓiɓɓe lamɓe ɓe mbat toon ɓe ko ɓen tan janggoyta toon kono kadi yeehi ha ɓooyi wonte feere jagguitago saabu ɓiɓɓe lamɓe ɓe gari nan dana jangguine kanko mo mbiɗano Abdoulaye Kane heɓe no mbiye inde kan jalde koye makko yalti ko interprète e woɓɓe wonnoɓe toon ɓe joni noon so tawi tubakoɓe ɓe laaɗe mabɓe salan walla commerce mabɓe bonnama tan eɓen jaggi ɓiɓɓe lamɓe ɓe ɓe mbi aha jeehe dimat mbaɗon feere bandoɗen jaggi lana amen ɓe goppa lana ka sumala min ɓiɓɓe monnane amen ga en après min loro ɗumen hey min ga en hankanti ko jangguinde wonno ɓe jangguinir ɓen ko ɓeeɗo jangguino Fayis Lamine seeɗa bawmumen on ko gonno ɓiɓɓe mumen kadi o wona école ɓiɓɓe lamɓe école de fils de chef de Saint-Louis ok wadde Abdoulaye Kane mo kalɗen joni o ko hen jeeno ko neɗɗo timmuɗo no feewi wadde sa ƴeewi jooɗade mo Diorbiwol hatta sakke ɗo won hen koɗo salde ɗo wonno par ce que Tébégout ɗon wonno laamogo caggal nde département Matam nawa nde ɗon wonti hankkadi laamogo hirlaɓe hebbiyaɓe ɗon e kaska ɗon salde Tébégout ɗon wonno an ton ha wonti arrondissement ha wonti ko wona dow muɗum ko waɗ ɗum ko peeje joni ɗum no juutima e garta goto fof détail muɗum caggal muɗum ɓe ƴetti Abdou Salam Kane ardina diwan Damga o on ɓe cuɓoyi ɗum ko andude bamum Ceerno Mamadou Mamoudou ko ganduɗo joom gandal no feewi bawɗo gowano labɗo gowano e celluɗo kañum kadi ɓe jeeya muɗum ko ganduɗa ina wawi sabade ha janggo wawa henandeɓe diwan moɓe jiiɗi yoɓe ndenane o jangguɗo eyyi Kanel en calmini en jetti Djiby en wayno ko nandi hen eyyi on suuɓa halfina on banggue woni Abdou Salam Kane eyyi ko yidde wi tan sumgoji ɗi kamɓe nde ɓe gandi hankanti ɓe mbawa tan laamade il faut ɓeɓe laamodi ko ɗum woni hankanti cokki mawɗi ɗi mbaɗi wadde somi faami kamɓe ɓe garata e galle walla soɓe gaari wuuro joni walla soɓe gaari diwan ɓe ƴewata ɗon ɓiɗɗo mo ganduɗo hoorema jinnaɗo mum en jogui toon konngol joguiɓe kongi joom gueɗe en jangguɓe so kalɗo joni ɓe foof komo bamum jangui gowano ha jofni ko ɓuuri hen hewde ma jaa noon Sine ma jaa Saloum ma jaa Bawol ma jaa Kadior ko Sénégal foof en mbawa histoire o mais wonko ganduɗen hen ɓeɗo ɗiɗo sumgoji wonko saabi ɗi mbaɗa saabu sa ƴeewi ɓen jaaɓi won hen yoɓɓe mon yo janggu hay Kanel joni Bouna Abdoul Salam en jeeyi premier basalieji e nder Fouta est ce que ɗo arande en holko saabi ɗum ɓe mbaɗa ɗin sumgoji so mbaɗanno ɓe mbawata joɗade koɓe jiiɗi yawtinde ko ɓe mbawata ɗum yawtinde alay saago ɓe Lamine Ɓalejo jeeyaɗo e nokku joguiɗo gueɗal kadi kulaɗo seeɗa mo bamum jogui gueɗal wawa yawtinde koɓe jiiɗi yawtinde ko soɓe mbaɗimo wona on haalata nane windata jaaɓe koɓe jiiɗi wadde ko wawa yawtude wadde gam école aji ɗi mbawa nadde gam jangde koɓe jiiɗi ko wawa nadde ɓeɗo e hono mumen wonɓe ɓe cuuɓi ɓe mbaɗi ɗumen ko kalamama joni ko sa ƴeewi joni kal joni Abdou Salam banggue mo woni o sen garti o ga banggue Amadou Mokhtar Wane Mbumba nden to e law tawi soit taw kañum seeɗa on sa ƴeewi ko ɓi ko on ko ɓi Ibra Almami ko ancien chef de law bamum woni no mawɗo law donc
so tawi a tawino baamu neɗɗo no laami ina jogii hen geɗal ina jogii hen hundeji fof a felliti yidde jokkude ko mbatta ko ƴewata ko ɓiyum walla baaɗum walla mo nehi mbawa ɗum lamminde wadde oɗo Amadou Mokhtar eɗen gandi laamu makko jonde muɗum to gila Podor ha yetti laawu ha yetti ko wona e dow muɗum ko nden ko joom konngol ko joom geɗal ko guittanaɗo geɗal wadde min somi faami kamɓe ɓeɗo ɓe kalɗa joni ko adi adi fof ɓe ƴettat ɓe jangguinoyaɓe haɓe mbawa deppuɗo artirɓe wona mabɓe ko janggunoɓe tan ko janggunoɓe no wawi wade fof wonko ñande bendi mi wiyama awɗo Hamidou Kano ko jangguɗo bamum Ablaye ko interprète wonno ɓen ko jangguɓe kadi sa ƴeewi Cheikh Hamidou Kane e ko yalte mabɓe ko Aboubacar Kane ko yalte mabɓe ko janggoɓe gowana ha gayna jangguɓe jaɓɓe janggi gowana ha gayna wuto deftere inde aninde manam aventure ammigui Samba Diallo koye taniraɓe he jeeya mataw ko janggoɓe gowana ha gayni nde nanna l'école jofnuɓe gowana nanna l'école ok hankkadi hunde ɓen jinaɓe men jaaɓi wonɓe ganduɗa janggoɓe gowana ɓe bamumen meeɗa jabde yo jurno école so tuuba ko ari e goye men nden sono yiiɗi ndiyam ñeɗante ko waɗa e potuji men ɗi wiyete ko yo addu ko jogui ko ñenna ɗum dokka ɗum so yo ya wone men nden so tuuba ko yara londe mum tan ndiyam ɗon rufete watta ko hay muusa wonno hakkude mabɓe ɓeɗo noon ɓe dañi caɗele ɓe dañi wune to banggue tubakoɓe caɗele ɓe dañi ko lamminede e bandu men woɗeɓe ne jiiɗi wadde hunde no donki ina dewna e dow mon yo yawtu wonken mbawa haalde hen e wonken jiiɗa haalde hen ɓe balli kadi ɓesguji ɗi ɗum koko balli tubakoɓe kono kadi ɓe balli ɓesguji ɗi naatde aduna kesso naatde e tubakiri janggude famde yiilade sonan ɗum hande tanno ko laamu en ngala hen c'est vrai surtout parce que hande vraiment wadde o e banggue sa ƴeewi so neɗɗo jagui kamɓe tonganno ɗum neɗɗo ñalline e nangue lempo neɗɗo nanne e nder sac walla nanne e nder fawu soke toon neɗɗo waɗe gueƴƴelle waɗe ɗum ko kamɓe kadi koye bandiɓe ɓe goni hande sa yi won towake ngala ko police waɗata ɗum ko police waɗata ɗo joni ko so wiyama hande tan dimat yo won police hoye muɗum yo sagataɓe cuuɓe ko ɓe jaggane ɗon piya ɓe jaggatan tonga ɓe jaggatan mbaɗa ɓe jagga ñawata guyka waɗat caɗele sa yi towake ɗe usti joni ko police e gendarme mbaɗata kamɓe noon nden kamɓe gonno ɗum wone mabɓe so laamu yiɗi andude hunde ko kamɓe guerre 39 45 14 18 en felloɓe so tawi tubakoɓe cohli ko ñamete ko kamɓe jeyata ɓe gaddu e gaweji kamɓe mbiyata yimɓe gaddu gayi kamɓe mbiyata yimɓe jaggu naggam o kamɓe keeda naggam e naggam o alors kamɓe soɓe mbiyama ɓe dutto e population mabɓe koye population ɓe dutto population ɓe dutto eyyi ɗum wonno wen kan mbawa haalde hen ha wota banggue sowa duttoɗa koye bande en so laamu en sohli capantati gaari walla temedere gaari walla laamu en sohli lujji naggam walla naggam gawri koye bande en jeyata anne an ƴewata ɓurɓe jogade ɓe noddat ɗumen mbiya gaddi ɓurɓe jogade nani hen won joguiɓe ɓe joguiɗa gacce ɓe a ƴeewoyta wonɓe ngalano feewi aɗa jogini ɗumen guut kepta ko joguino ko ha laaɓa hey a gandi koko laamu way noon wonɓe ganduɗa ko hakkude huulaɓe e hersaɓe e tawaɓe a gandi ko an woni lamɗo an ñawata an yamirta yo waɗe ha yetti nde arrondissement jan kandi puɗɗi yettade foof kono foof dey ko hen tan rewi ha yetti ko gardeji gonno ɗen garde cercle wonno dokkeɗa gardeji ɗi garde tati ko an wiyata gaddu e kaari an wiyata mbaɗe kaari wadde ɓesguji ɗi ina goyanno kadi kamɓe won hen kadi mbayi kono renseignement généraux ji ina e nder mabɓe ina mballa tubakoɓe wiide kaari ne jogui naggam o walla kaari ne jogui naggam o walla kamɓe lamɓe ɓe neɗɗo dañi hunde wona e suudde wooda waɓen abde siyen yoɓaɓe hunde jana mbiya abbas ne jogui naggam o abbas waɗi naggam o on ne jogui naggam o on ne jogui naggam o a wiya yo pucci kaɓɓe nden ko guilay pucci kaɓɓe jomum addoye remoɓe parfoji alay saago liggey wawnere ligganade laamu alay saago e ko nandi hen eyyi joni en gari ha to Amadou Mokhtar won est ce que ɗon aussi wonko wonɗo fuɗɗi yewtude seeɗa walla ko ɗon tan hayde Amadou Mokhtar won kanko Amadou Mokhtar won
caggal muɗum e caggal mujum est ce que won woɓɓe ƴettannoɓe waɗa woɓɓe nga ha hankan tan hande yettoyi hankanti hande yettoyi laamu hankanti ɓe mbatta sous-préfet ji ɓe mbatta nanggamo kono nde woni diwnuji nde ko o iwat tan o e lomto o en itte o ene lomto joni est ce que kamɓe on saha so tawi comme par exemple goto e chef uji walla ɓiɓɓe chef uji seɓe ƴetti ɗumen eɓe tawi vraiment wawi ronki waɗande ɓe keɓe jiiɗi ko kamɓe tubakoɓe ɓe garanta kadi ɓe guitta ɗum ɓe mbaɗa goɗɗo walla kamɓe gara ɓe guitta ɓe mbaɗa goɗɗo aɗa andi yimɓe men ene jiiɗi laamu wiyede ka nanggam o wonɓe ɓe gara ɓe mbiya wallu min habde e nanggam e kaare nanggam o sa walli min mbaɗma chevalier ordre national de Lyon min mbaɗma ordre de mérite min dokkuma nanggam o sa ƴeewi lamtoɗo Sidiki en Baydy Kacce Paamen wango commandant Abel Zande saabi ɗum yiitede ko tubakoɓe wiide son balli min hamin jiiti baɗɗo nanggam o mamin mbaɗe nanggam o mamin dokke nanggam o ɗum tubakoɓe mbaɗata gasgol laamu almameɓe tan ko sakkiti ko la traité de Galoya e Sey Abbas nde gasat nde guila subaka ha hiiri omo ganduɗa ko fédéral woni France wona celluɗo ina rewi ndo gueɗe ɗe ndewi nde ha ɓe mbi hankanti yo laamu almamagal yo gas Sey Abbas mamin jooɓe ko me ponnoɗa yoɓede ko dokkuma damorɗi guurda hen hande mayiɗa foof kono tottito min komin joguino ko eko nandi hen na waɗa saaha waɗen waɗa kaldigal na waɗa saaha waɗen ko waɗi haray hano mbimami ni sifaji ɗi ɓe kurto gande mumen ɓe kurto doole mumen ɗum wonno ha yettiɗo wadde sen paami enen mbawi wi tan hanki kam vraiment laamu ngo hayso tawi comme par exemple en laaminoma ko tubakiri laamino kono pecce en peccata mabɓe laamu ngu hon paamirtani so tawi a faami manam en peccata mabɓe laamu ngu kamɓe tubakiri ndi hayso tawi enen laamotono an laamoto diwan ma kono ko ke jimani mabɓe gonɗa saabu ko beele ɓe mbima kala koɓe jiiɗi a waɗ ene wawi yewtude e dow keɓe jiiɗi ko eyi sa toɗɗama joni an ko ka toɗɗaɗo no oɗo mbimami joni Hamidou Kane waɗama mawɗo hirlaɓe hebbiyaɓe province uji ɗi te kadi nden koye wo e wogo Sénégal Mauritanie foof an laamu certani fof gotum yirlaɓe rewo e hebbi e rewo foof e wogo fof ko an laami indépendance ala joni ko an renata kisal gongal hen nden ko gonka hen faggudu wondu hen ɓamtare wonde hen fitnaji gonɗi hen guykaji jahoji toñangueji batteɗe soggina yaadi hen sayinima heɓtide debbo janane yaadi hen an won lamɗo ɗum noon waɗi saaha jeeyaɓe mbiya sa ari ɓe dokka yew ɓe mbiya won garnoɗo adde fandu kosam o adda butel nebam yiiɗa yo hokke gonga lamɗo e ɗum eyyi oya ara addi ngari hen gotol o ñaawi o liɓoy o wiya o wi ngari ndi feyima butel o heeli c'est à dire fandu kosam butel nebam o wawi ɗum sa addi mais sa addi dammol sa addi ngari ɓe mbima ngari ndi feyima butel o ɗum après joom ngari o heeɓ gonga eyyi woni ko kamɓe ñawan noon ko hol muuso mbimi par ce que ɓe ɓiɗi ko hakkude seernaɓe ɓe e tubakoɓe ɓe kono ay sa ƴeewi joni ɓeɗo joni oɗo kanen Hamidou Kane tan Alpha Sène ɓe tawi ko wana ene galleji mabɓe mi wimo joni ceerno Sigi Mamadou Mamoudou Abdoussalam ɓe tawi ko nane galleji mabɓe he e ko nandi hen joni noon ittudeɓe ɗum wonta hunde wemde kono suɓadeɓe e nder ɗin galleji neɗɗo haalda e bamum haalda e koyeji muɗum ene yewda e mumen baba gacce ɓe jangga seeɗa ay laamu tuba koko awoyta sen janggani kene wayoɓe ni mais ƴeewen ndene guerre tanno 45 no foti yimɓe lomtini yimɓe woɓɓe nden galle mo wiyata ko yaltinat ɗum nga bama an goto jogui dogneɗa mbiɗa yafa nder ladde kamɓe kalda mbi ala mo jogui ɓiɗo wiye Abbas nan Dakar gaddoye ɗum yo ara so tawi a yahani jomum fawe commande walla saɓe mbiya jignaɗo ɓe jagga ɗum walla jomum yeena walla lomtin neɗɗo goɗɗo mais wadde on transition men da wiyete ngal taɓal umma ɗo faade ga neɗɗo wawa haaldude nafoje gonɗe hen e tooke gonɗe e nder hen e won taƴam endemagal jaafoɗum gonnogal e nder hen e won jokkere ɗum kadi wonnode e nder hen fof dal koko jibidirno no wonno jokkere en ɗam kono ne wonno taƴam endemako
woni également wona mimo joni police ñaawa bonna dewgal joni ala ko mbawɗa hen mais so tawi komo ganduɗa bonni dewgal tan mbiyata ko gutuniɗomi sa waɗi kam ni ko jawiɗomi ko nanggamo ade ko kamɓe gonno ko kalnomi joni ko kamɓe joni commissariat ji kamɓe joguino foof kamɓe ñalno neɗɗo e nangue cakka ɗum nder sabal kamɓe waɗano wadde kamɓe gonno les chefs de canton nde waɗa canton nde waɗa ha gasi kamɓe ga ɓe tota suuɗi ɓe jogui nde gasi a ganti arrondissement ji gari avant joni noon ma taw ko haade arrondissement ji joni noon nden arrondissement ji gari ha ganti nde arrondissement ari ha gayni a ganti ko préfecture aji gari hen ɗon sous préfecture donc ma en gar so Allah lamɗo jaaɓi yewtere men faade garten kanke ganduɗa hoore ma en gari haɗo arrondissement ji ɗo après puɗɗen ɗon e arrondissement ji puɗɗen tellade ɗon garɗen ko tattan kalɗen yirlaɓe professeur laaɓe ko Hamidou Kane koɓi Ablaye Kane garɗen ko Damga ko Abdou Salam ɓi Sigi Mamadou Mamoudou garɗen ko wiyete ko province mo ganduɗa ko Law walla sa ne mbiya tan to nen ko to wiyeteno joɗo nde ko Podor wono ɗon ko Amadou Mokhtar kadi sa ƴeewi ma taw ko ɓi Ibrahima ko ɓi lamɗo Ibrahima Mbumbo ko kono Mbumbo ɗon suwa noon yeeyi noon ha ɓoyi natti joɗade Podor arti wonti ɗon ɗo lawɗo ido noon hay mo ganduɗa kañum woni bamum kañum wan kamɓe foof ko ɗon gummoto noon jaa Podor ina garta sa joɗima hayala sa joɗima ga kono ko jimandi tan ɗon jimandi wadde ɗum ko dawal ngal tubakoɓe mbanno gandi mbawa wawnude yimɓeɓe eko jiiɗi ko tanke ɓe ndewani alay saago ndewa e bandiɓe en e yimɓe joguiɓe influence manam yimɓe jokkodirɓe e yimɓe kadi jangguɓe e yimɓe famɓe gandi aadaji tawi galleji bamumen e diine mo tawi o gandi ko tubakoɓe jiiɗi addude ko e pinal ngal tubakoɓe gaddata ngal ko ɓen mbawi wonde hakkude mabɓe nde gueɗɗe mbawa yawtude ɗum noon mawɗo Abou Allah jarama vraiment en gardama ha ɗo e yewtere nde en batta so wona ma en jokku so Allah lamɗo jaaɓi e ñalawmaji garoji ko weltanadema e konngol ma battinigol konngol battinigol ko mboɗo yetta Mamadou Racine Sy mo ganduɗa o haalde Alseni Diagne wonde jewte baaɗe ni omo yiiɗi yo mbaɗe ha tengte commune mo jeeya o e département Podor e ko nandi hen wadde so Allah jaaɓima en gara e ɗiɗo commune aji ma en gara Sine ma en gara Saloum ma en gara Kadior ma en gara Bawol ma en gara Fuladou ma en jaa Casamance goten foof holɓe ɓe ƴettuno hen ƴeewen beele tolnodi e ƴettanoɓe ɗo tata ɓe kalɗen ɗo e Fouta ɓe ɗum heddi Fouta mo en kalani sobo en cuwa haalde province Bosse o beele kamɓe fof nanno tolnoji walla ala ko yettudema e jarnadema yettude Djiby Dieng Hawa Diagne mo ganduɗa ko Ali Fall bandaɓe jaa fof ɓe gono yewtere Abou Sy nden ɓurno wulde e welde ko fate jihadiste ko nandi hen ko ɗo katten haalagol ngol sallallah no jaaɓi ko noon mawɗo Abou Allah jarama kadi a weltanama en tout cas ɗum ɗo ko meftande ko leçon ji mawɗi ɗi ganduɗa hoore ma vraiment ɓesgol ni ina mbawa ɗum naftorade saabu wasde nde andude hanki muɗum taharma wasde andude holto pawto jogoɗa fawde janggo koyngal ma noon ko yettudema e jarnudema e wiide kadi vraiment ko mbatta ko ne waɗi fayida en jetti no technicien ko wayno Djiby Dieng e wondude Hawa Diagne e ñaganade Allah kadi mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni Ali Fall maggal jaam e kisal ndo Allah artirti en enen foof hokka en kadi sembe tidde ha mbawen kay wattude émission mbaɗi inchallah lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullah